bandiraɓe jam hiire mon caggal yettudal julde rasulullahi sallallahu alaihi wasallam en calmini bandiraɓe ɓe kamɓe kala e kuuɓal ina tafno ɗiɗo jammaji no gowi waɗede ɗo jamma e nder jammaji en calmini worɓe fulɓe isolel kanŋe sammitaki jaaɓe cori oyo ko sam dañe en calmini rewɓe fulɓe rimɓe rañeɓe santotoɓe koye diggaji moroɓe balalimaji on calminama onon kala e kuuɓal bandiraɓe joni noon en calmini le maire de Guédiawaye en calminimo Aline Sall en calminimo min calminima an e wondiɓe ma e maire uji ɗi kamɓe kala ɓe calminama e kuuɓal joni noon bandiraɓe arata ko baba Baydi baba Gaysiri Bokara Hammadi Jongo Fatimata Aset Samba arta ko baba Aïda Khar Sanor Sara Birar Yero Malik Mandiaye Marale mo kodde ndaw mo jigen ma mata khawar yelli nga des pas baba nga ñamina sala nga des cal birana nga cenga mar sar Sanor Sar Sar Sanor mom lañuy xaar a jarama lamtore guede lamtore be bur ma ko tuddu ko do burani ma ñalaade seydi sall baba ɗum noon bisimilla elage eyi bandiraɓe Allah jarama on jarama lamtore guede sall peuple du continent noir, homme du Sahel et de la forêt, homme de la savane et du grand désert, africain mon frère, wallahi mon sang, écoute ta musique. Elle est la voix de ton Dieu et celle de tes ancêtres. Quand le soir, au cours de nos veillées, nos griots, après un moment de profond recueillement, jouent sur leur guitare l'air d'un tara. Wallahi, major de sa promotion. Aline Sall, premier assesti. Aline Sall, sorti de Sundu Kulma Jamin, Kalen Jopi Bran, on were Samba Mayram Boro Boroga, Samba Boubacar Temba Kelajo Banado Bufade, Were Nahin, Boro Raxona, Dilmane, Pokadi Kajimadi, Anke Jamal Satiki, on wani Samba Mayram Boro Boroga, Muma Samba Mayram, Tende Samba Mayram, Jalaf Samba Mayram, Iya, Kalam Torgan. Ka Purbo Jolof, Ka Jagraf Ndulumaj, Ka Bes Ngidilom,
Everybody, what I
frère Aliou yo Allah sori yo Allah reeni yo Allah dandi no mawɗa wonde ko wi amin Sénégal fof ene duwonama haali miñiraɗo moƴƴo wono restaurant Racine Seydi Tall